assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Gaccirɗen ko alkulal ñaa. Ay ngalɗo alkulal ko ngalɗo wiyete ñaa. Mi wino on na e ñaa ene nandi, kadi ŋaa kadi ene nandi e ñaa. Sa waɗi ni a momti na, lomtina ɗon ŋaa mawɗo. Ay ko na tan kofaɗo less, ko na kofaɗo less innira ŋaa. Oɗo woni ŋaa mawɗo o. To koso one mbaɗa ni ay ko na tan woni ɗon kofaɗo less innira ŋaa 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 ŋaa. Koye ŋaañaade, ŋolde, ñelde, geɗe baaɗe noon ko ɗo iwata. Ɗo woni ŋa ŋa ŋadde ŋatde. Faami? Joni itten ñaa o ngaren masen ŋaa. Ay wiɗa ŋaalde en. Ay joni it ayti ŋaa. Ngara mbaɗa ɗo ŋaa o mbiya ŋaa. Ɗo mbiya ñii. Ay ɗo mbiya ñee. Ay mbiya ñee. Ɗo mbiya ŋoo. Ay ɗo mbiya ŋuu. Gasi ɗo a fooɗani. Jaha pooɗoya mbiya ŋaa ñii ñee ŋoo ŋuu. Gasi ɗo gasi. Ngara bencita mbiya an in en on on. Gasi ɗo fooɗani. Ngara pooɗoyamo mbiya an an in mbiya en mbiya on mbiya gasi ɗo gasi. Ngara jippoɗa ɗo bawata sidda mbiya ŋan. Jaha ha goɗɗoya seeɗa gadda ɗo ŋin. Jaha ɗo gadda ɗo ŋin. Jaha yeeso ga gadda ɗo ŋon. Ay ŋon. Jaha yeeso ga. Jaha yeeso ɗo gadda ŋun. Gasi. Ngara pooɗa mbiya ŋaan. Ngara haɗo mbiya ŋiin. Ay haɗo mbiya ŋeen. Ay haɗo mbiya ŋoon. Ay ŋoon. Ay haɗo mbiya ŋoon. Gasi ko jangete e ŋaa gasi ko ɗo haaɗi. So ɗiggi tan andu jangdema yaawi. So ɗiggani noon jangdema leeli. ɗum noon nanɗon windande ŋaa timmi. Jangen ŋa mawɗo, ŋa tokoso, masgal a nannaɗo mbiɗa ŋa. Masgal i nannaɗo mbiɗa ŋi. Masgal e nannaɗo mbiɗa ŋe. Masgal o nannaɗo mbiɗa ŋo. Masgal u nannaɗo mbiɗa ŋu. Gasi wadde aɗa dañi ŋa ŋi ŋe ŋo ŋu. ɗone ko polle a naati ɗo mbiɗa ŋa
I poɗɗo naatiɗo mbiɗa ŋii E poɗɗo naatiɗo mbiɗa ŋee O poɗɗo naatiɗo mbiɗa ŋoo U poɗɗo naatiɗo mbiɗa ŋuu gasi ɗo ko a wencit an in en on on ɗo a fooɗani ngara pooɗa an in en on ngara lomba maskal mbiya ŋan ɗo mbiya ŋin ɗo mbiya ŋin ɗo mbiya ŋon ɗo mbiya ŋun ngara pooɗa mbiya ŋan ŋin ŋen ŋon ŋun gasi wadde ŋa ŋi ŋe ŋo ŋu fooɗani ngara pooɗa ŋa ŋi ŋe ŋo ŋu wencita an in en on an in en on lomba masgal ŋan fooɗani ŋan fooɗi ŋin fooɗani ŋin fooɗi ŋen fooɗani ŋen fooɗi ŋon fooɗani ŋon fooɗi ŋun fooɗani ŋun fooɗi a saggi lawol ma nani ndewaɗo saggire ma an keso jiɗa nadde e jangde bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala ko jiɗɗo wiya 00221 77 906 14 81 Yaya Ly jiya WhatsApp o ngara kala inde ma yettode ma gaddora temedde ma 4 natirguel naata ka lewru maydu jaɓa temedde ma 4 jangde jaram ma ɗum a yiɗa a wiyata yar naata gilli ma ene jangde ngara janga sa wawi ko an joni minen jeeyi nafoore ko a naftorto wona mi naftorto a faami temedde lewru ha maaya oɗon janga noon oɗon mbawa ɗon naftoro wadde an jango he naftortoɗo e noon waɗa hen ballal ma nan ɗo numéro nan ɗo waɗa hen ko mbawɗa jinga duusa balla jinga duusa balla an gonɗo janga hen o kala waɗa wonde gonɗo Facebook gonɗo YouTube gonɗo kala dental jangata hen waɗa hen ballal ma jinguere ma duusoma e jangde he yo Allah wallu en nande e famde e gollude wona politique jangde ala politique jango tan mbawa a jangani wawata yo Allah wallu waɗi jimo goto wiyanno pene madam jangi beele mbawen mo jangani wawata ay mo jimolde gonga laaɓa ceerno jangi beele mbawen mo jangani wawata gasi ngo laaɓa ceerno mo jangani wawata yo Allah wallu aɗan ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillah rabbil alamina on jarama salam alkulal mon ganan ɗon masama ha timmi ɗo so ɗiggi a sirti e majjere ga han kadi kala ɗo ga winda a jangani ko ɗo woni ɗiggani ko ɗum jangate e ga gasi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa jangga ɗigga ɗiggirta noon ko mbattaɗo windude tawa timani hen wassalam on jarama